ɗo joni ono mbiɗen naani e ngardi ni dokkoten konngol ko ceerno amadou tidiani kase mo ganduɗa ko hoorejo goomu jangde eɗen dokkamo konngol e wondemo hoorejo goomu jangde Madina Gounass kono en tawdinat ɗon rokkudemo konngol kadi e nden toɓɓere nde fedde goomu jangde Madina Gounass suuɓi ngam yewtande ngoren ɗo hawtugoɗo e oɗo nokku toɓɓere nde ko maltinide sanne wiyete ko needi koye dow ɗiɗɗon fannuji ɗi dokkirtemo konngol wondemo hoorejo goomu jangde kono eɗen dokkamo konngol ngam o yewtane nden toɓɓere nde ganduɗa ko needi nde goomu jangde suuɓi ngam yewtande gonɗon en ɗo hawtugoɗo noon ceerno Kase bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini legal karamatu naaɓe fof jaahigeɓe jonde nde tugi almami jama o e mawɓe jooɗiɓe ɗo jonde nde arɓe notade e inde legal ngal fof en juurimaɓe en ñaaguimaɓe duwawu en ñaaguimaɓe yaafuya nde gonɗen ɓiɓɓe walla taaniraɓe ƴellide konnguɗi e nanɗe maɓɓe en calmini denndangal leegal ngal kono mbiɗen ni en goppata heen délégué de quartier mo ngannduɗaa ko kañum jooɗaniiɗo hoorejo leydi Sénégal en calmini banndiraaɓe julɓe tawtoraaɓe fof haa teeŋti noon e duɗe men janngooje e ndeer Madina Gounass ko taari ɗum woni duɗe ɗe huufi ɗum e yamiroore ceerno e ballal ceerno Jalaluddin Mahmoudou duɗe ɗe huufi ɗum goomu jangde diwan mo Madina Gounass duɗe ɗe fof calminaama njuuraama to ɓe mbawi immorade e leeɗe he e gure he kala en calmini jangginooɓe ɓe fof tawtoraaɓe ɗo ɓe hay ɓe keɓaani ardeɓe fof kono en calmini denndaangal jannginooɓe ɗemngal Pulaar e jannginooɓe Alqouranil Karim e jannginooɓe ɗemɗe goɗɗe en mbaɗi kuftidinde denndaangal jannginoo ganndal fof e wonde fof en calminii ɗum en tawni ɗum e ñalawma he en calminii galle o en juurimaɓe en mbeltiima e bismaango ngo ceerno Abdoul Aziz bismiɗo tawi ngo timma bismaango e baŋnge yiɗi fof o jaraama e ɓe mbi en jewtu seeɗa ko faati e needi yewtude en noon ko faati e needi maata ko dursitaade tawde enen koye men en cuwa diwtude taw e neheteeɓe enen koye men koye sukaaɓe neheteeɓe jeeɗen wadde maata ko bindanɗe e keɓɗoɗen janngude gonen e dursitaade e yeeso banndiraaɓe so tawi wonko hoccaa heen walla nafoore eɗen jogoo liƴƴere seeɗa yewtude e yeeso mawɓe walla annduɓe tatiɓe en walla nokku mo ceerno Jalaluddin Ba ɗamina en ara no ceerno Abdoul wini so arii ɗo ko ceerno jiyeten ko ceerno jaɓɓoten ɓamde noon konngol ne yewtana yimɓe ɓee eɗen mbawi jogaade heen teppol seeɗa kono teddungal daasetaake roonden mbeɗa sikki kadi yewtitteeɓe ɗo ɓe tawde wiyaa ko janngooɓe tawde wiyaa ko janngooɓe e jannginooɓe ene gasa toɓɓere needi taw wonaa ko haawnii no feewi e ndeer ko ɓe nanata e ɓe njewtanee ko sabu jangde fuɗɗoode mum haa woortoode mum dow mum e les mum seraaji mum e sawɗoji mum fof mum so renndii ko needi haa ko ɗum saabi ni jannginooɓe o to baŋnge woni ɗemngal français kamɓe kam ɓe cuɓii innirde jangde needi ɓe mbii ko éducation en jaɓɓiima ɗo noon gooto e ɓiɓɓe yummiraaɓe men hono ceerno Sara Amadou Baylo Sy hoorejo fedde anndu diine ma o yettiima ɗo jooni ceerno bisimilla mon e toɓɓere needi kadi ko toɓɓere yaañde toɓɓere heewde fayida ene ɓuratnoo waawde yewtude ɗum ni yimɓe dolɓe Alqouranil Karim tedduɗo e hadiseeji nelaaɗo sallallahu sallam ɓe ƴefta toon ɓe dallinoro kono fodde ko janngaten walla ko nanten ko heen tan ma en puɗɗoro silde helmere needi nde ɓur etaade faamde asli helmere nde walla holko nde rondi e fodde enen ko paamɗen e ndeer koye men ɗum waɗi eɗen ñaagii nde génération heɗoto toɓɓe mbaaɗe ni no feewi sabu ko ɗe ñawndal ngal wonande suka so a ƴeewii helmere needi o waɗi ko fijjande ɗiɗi fijjande adnere nde ko nen ɗimmire nde ko tii so a ƴeewii so tawii ko haa sella won winndirooɓe noon needi ɓe ndurta hijjande adnere nde kono so a yiɗi mbiya ma won alkulal caamngal ɗon so tawii a ruttinii helmere nde to baŋnge cellugal
hijjande adinere nde wonata ko neh noon konngol ngol ko ɗum yamirore nde konngol ngol telli tan ngol ari ko yamirore hettani an kaldeteɗo e konngol ngol ni e ngol ruttuma no mawɗo Abou Guissé wiyata ni nehde hoore ma ko adide aɗa yalta galle ma walla suudu ma holno poɗɗa yaltirde e nder rendo wadde hellere nde taƴitinde nde ardi ko yamirore sabu neɗɗo no wawi huccide ma wima neh besnuma neh sukaɓe ma neh almoɓe ma walla neh wonɓe lesmaɓe taw kanko kaalowo kadi o ƴetti konngol ngol ko wondemo dow ma wadde sa luppirima e hemmere nde a tawa kayre kone yamirore sa hettima tan hijjande adinere nde ko yamirore firti ko goto fof ene yamira e netade hoore mum e nede ɓesgu mum walla kala jiim mo jiimɗa ko ɗum wawi wonde wawi taweede yimɓe golle ko wiyete ko jubbude ko wiyete ko programme fof ko needi ko neede yimɓe ɓe e sifa cadre mo jiɗɗa yoɓe gollo ha golle ɗe mbawa yibbude jiwo itta ko e hellere leydi ittata ko kala ko neɗɗo ne wawi wonde somo golla leydi o ruttoto ko e lestinade sabu ko ne hijjande ɗimmere nde ko di ndentiɗa ko e leydi a wawa wonde neɗɗo nehiɗo walla gollowo needi taw haqqille ma arta e lestinade ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam ene jeeya e konnguli makko o yetti jomam nehɗomi e needi moƴƴiri ɗum waɗi kanko sallallahu alih w sallam o daɗi aduna o fof o ɓuri aduna o fof aduna o fof woni ene tiimto e makko won tiimtogal aduna o fof sa ƴeewi to baŋnge ken ndaatima seeɗa tan pour hollirde wonde ndi sakkitiɗo o ko needi aɗa wawi heɗade goto e nalankoɓe Afrique teskaɗo noon e aduna he o jeeya ko leydi Mali o wiyete ko Ali Farka Touré mo ganduɗa dañi laabi e nder nalankagal mum ko wiyete dictidor walla gueɗe mbaɗ noon taw aduna fof teskima e nalankagal omo jogui yimre wootere nde o haalata ende wawi ummodirde e needi ndi sabu o wi ndiɗo leydi o haalata o wi aɗa yaha e dow mayri aɗa ama e dow mayri aɗa golla e dow mayri kono koye mayri mbattintoɗa o wi leydam yo neeto noon leydam yo neeto noon e nder yimre makko kanko Ali Farka Touré firti ko neɗɗo o états uji towɗi ɗi galleji ɗi gandal ngal laamuji ɗi fof wattinto neɗɗo ruttoto koye less leydi he ko heen o wattinto wadde needi konngol ngol helmere nde hijjande adinere nde ko yamirore fonde waɗede so nde waɗaka so nde tawlama ene jogui ko lorata hijjande wattininde saɗa golla ɗum alay saago gona lessin feero faya leydi ganda ndiɗo leydi ndi jaɓɓata andu koye mayri mbattinɗa wadde ganda no jaɓɓirɗa e mayri konngol gongol koye yurmede Allah won e El Hadji Tidiane an goto e jaydiyankoɓe gonnuɓe e jaydiyankagal ko mantini ha golle makko ɗe ɓuuri mawnude ni ma mbiya golle jaydiyankagal o wonti tugnogal ni mo ganduɗa heɓere mbawi ɓurnade ɗum defte omo haala konngol goton o wi needi sodetake kono so wondama ene sooda kala mum o ɓeydoy men noon gandal e dañal ene ɓurdita boni peewal ferelaɓe moƴƴere kono o wi ko needi sodetake ala fof to mbawɗa yaade caggal nde cimmitiɗa walla nde keñoriɗa walla nde cohliɗa gollirde needi jaaha boutique walla jaaha pharmacie coɗa hen hunde ɓutorɗa ha ñalawma kadi ɗum wawa firlude wadde sodetake kono noon o wi so wondama ene wawi sodde kala hunde kala ɗe pula wima kala hunde ala ko acci wadde kala ko miijiɗa e moƴƴere so tawi neɗɗo joguima needi omo wawi heɓde ɗum mi fiila ɗon hakkude laañi mbeɗi jonnude e mawɗo goto e oto ummanade kiidira faade Tamba amin jewtida ko faati e needi woni sababu ɗum noon ko joom oto en ɓe gardimin ha yaltirde guddiɗi ɓe darniɗo oto ngam sabbade client en ɗum waɗi ɓe ngari ɗon kamɓe mawɓe e needi ɓe kaali hen ha heewi haɗa kaali fayde mum ha kanko mawɗo goto omo jeeya e région Tamba he omo haala ko needi e teddinde mawɗo nafata o wi kanko ɗo garage Vélingara ɗo o haali hitande nde ko wayde seeɗa o meeɗi tawde ɗon jinnano goto ene yiɗi yaade Tamba ene yiɗi wallede no yaari kono heɓani dañde ballal e joom e motoji en ɓe
kadi koɓe jaabotomo ko ne ɗeɓi keddude seeɗa wona no needi wona no newuye wona fof kanko sagata o mawɗo kalmomino on taa ko sagata o wi ɗum kiram heɓimo o felliti wallude mawɗo o fatat ɗum haɓe jetti Tamba mawɗo wimo jeen holludirma e kore jam nde ɓe jettide wonno fandare mawɗo ko wonandemo ko mawni ko ganduɗa giɗi ko wawa hettude on ɓori allol mum windanimo talkour o hollimi talkour mene waɗe dade o wi mi wiyanima kadi bal mi wiyanima kural mbiman ko hayso bommo feƴƴi ɗawata dari hakkude a filtat kono bommo warta wadde mawɗo wi min waɗi duuɓi capanɗe nayyi ko talkour no waɗe dande mum o yettima nokkuji kewɗi te ala ko heeɓi ɗum so wona neewi sabu firɗo ko haali pas hakkude noon e Tamba e on saaha waɗani temedde ɗiɗi ngol gueɗel gongel ngel caggal konngol tijanal ngol Pulaar e hoore mum ne haala ɓe mbi sagata so waati needi hay mayde ɓuure mum te eɗen nganndi ngurdam no wayi ittude ni ngurdam no wayi welde ni ngurdam no wayi heewde dañe dañe ni e façon eji kewɗi so wiyama ya mumtir ngurdam ma sabu wasde jogaade needi mbiyen wadde so neɗɗo ala needi ene wawi wiyede ngurdam makko ɗam tekmata wadde wiide sagata so wasi needi hay mayde ɓuure mum firti ko ngurdam makko ɗam wonata ko lor makko e lor rendo ngo e lor hayni jinnaɓe makko ceerta e noddirede sababude beñweñce walla gueɗe kamtoniɗe ɗe o wowi wadde wadde mbiyen tan so dañi needi hayso ko hojam goto o muuri e nder ngurdam makko nduɗon gofam wonat ko ngurdam abada sabu ne woodi yimɓe ɓe mayata sabu golle ngaɗo haala wattiɗo haalede caggal ɗum timminirten hojomaji men nogas ɗi dokke en ɗi timminirten ɗum ko konngol jiyal Allah moƴƴo mo ngannduɗaa Sénégal heewɓe kaali haala makko e wonde mo waliyo Allah kono kadi wonde mo keɗanaaɗo e ndeer leydi Sénégal ndi fof hayso jiiɗu waɗi on so haali Sénégal fof ene heewi jaɓde foti noon ko tijaniyake o walla ko moliɗo walla ko goɗɗo yaɓon kanko jiyaɗallo o ceerno Abdoulaziz Sy woɓɓe heewɓe noon ɓuri andindema ko seigne Abdoulaziz Sy yehiɗi ha ɓeyda inde makko dabba firti ko moƴƴet o moƴƴo kanko anduɓemo ɓe ene kaala e mbi somo duwontono hay chauffeur woto mom saka oto waɗa accident kono yal ngal woto yaɓɓu jiyal woto yaɓɓu weer woto kono o seeko saka oto waɗa accident duwoji makko ɗi sa heɗimamode tan to ɓuri luddide e nder maaji firtanima weltare heɓata ma en wolade kanko noon seigne Abdoulaye Sy eɗen nganndi ko mbi Seydi El Hadji Malick Sy enen fof eɗen nganndi kala ngannduɗo lawol Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu ene anndi Seydi El Hadji Malick Sy wondemo ɓi Seydi El Hadji Malick tan wondemo jiyaɗo Allah wondemo wali wondemo nde fofof noon e waade noon o meeɗi yaade Maroc juuroyaade Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu ɓesgu Cheikh Ahmadou Tidiane ɓe o yewtidanno ene lamdodira e makko mbimo min nani aɗa wawi Qur'ana no feewi haalanno ɗum ko Cheikh Mamoudou Dia kanko no haalirta ni en mbawa haalis noon e ngala ngal tutal e ngala ngal gandal kono kanko ɓeydi hen namdal ngal jibin ɗum ko testoymo woɗeɓe testi e ɓaleɓe ko ɗum addi eɓe mbirtamo min nani aɗa wawi Qur'ana no feewi amin jiɗi jangganamin Qur'ana kono hadema janngude Qur'ana o amin namdoma no foti hisbaji ndenda e deftere Allah nde kanko seigne Abdou kanko fof e teddinde ɓesgu Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu e hormade ɓe e wettorade nden ɗon jonde e ñalawma o kono o haali konngol mangol haade makko firde konngol ngol taw kamɓe fof ɓe jermini o wiɓe min ndenmi ko hisbaji 90 te annduɓe Qur'ana ɓe fof ene nganndi Qur'ana woni ko hisbaji 60 te ɓe o joddiɓe fof kamɓe fof koɓe remɓe Qur'ana walla heewɓe maɓɓe kadi ɓe nganndi ɗum kamɓe fof ɓe jermini mawɗo e maɓɓe o laamdimo o wimo Allah sellini ko hisbaji 60 holko keɓɗa ɗiɗɗi seigne Abdoulaziz Sy wi hisib goto ko tawwi saɗa jannga Qur'ana gomɗina
janngata ko haala Allah mbaɗa heen ɓernde ma e firnde ma fof gollina ngannda ko kalta ɗo koko haala Allah tedduga kadi gollira ɗum ɓe mbi nam o wi hizib ɗiɗa ko niidi saɗa janngi deftere Allah nde nehoɗa neetoɗa ngannda ko haala Allah subahanahu wa taala gonɗa e janngude ndi needi suurma walluma barke Qur'an o heddo e ma kamɓe fof ɓe jinniɓe dokkimo juuɗe kamɓe gon wonno ɗon ɓalejo walla tawɓe kewan ɗon nden tanum canam Tidiane biyeteɗo Jalaluddin Mahmoud ene kattata kamɓe ten Jalal innira omo tawa jonde nde o wi hay canam Tidiane weltima e nder kabri mum ɗo leli ɗo Allah e gonga mo kalɗa o no wayi cellude no e welde joni ƴeewa kanko seigne Abdoulaye Sy o ƴetti ko hijib no woruno mi woɗɗoyani e Qur'ana kono mbaɗa anndi hijib e nder Qur'ana kam wona timoɗo wontere hijib e nder Qur'ana ko timoje jonɗe ɓurɗo famdude o tara ko timoje jonɗe mais gasa noon taw hijib won goɗɗo toon toɓoto ɗum ko gandal annduɓe Qur'ana kono kam eɗen nganndi hijib e nder Qur'ana ko huunde mawde ƴettude yerondira ɗum mangu mum haa fonda ɗum needi tumani joɗɗa aɗa jannga deftere Qur'an nde walla aɗa moodi Qur'an o e nder hoore ma eɗen nganndi firti ko needi ko huunde mawde wadde enen kaɗo haala kuccinten ɗum koye koye men enen janngoɓe tenki e deftere meɗen ɗe ɗe ngannduɗa ceerno Abdoul haali jooni ɗe gitta koye Qur'ana ɗe gitta koye hadiseji ɗe gitta koye jewte ceerno radiallahu taala anhu ene jeeya ko poɗɗen ɓurde mawninde needi e nder jangde duɗe he ɗum ne foti wawde feeñde hay e nder jonde men ɗe ɗo woni heɗade sabu ma won aroyde joni ko jiiɗa e Amadou Tidiane Kassé ngam yewtande on gandal enen ko uddidde beete o tan mbatten haqqillaji men e needi tinnoɗen e needi ko kañum suɗata jangde nde kañum ngarɗinde jangde nde kañum yonnata jangde nde kadi kala fannumo mbawɗa yaarude e nder gurdam ma so laamu so jawdi so gandal so ɓingu moƴƴagu ko ɗum wawi wonde fof so yaadi e needi yonnat ɗum suɗat ɗum sembinat ɗum mi sakkitoro ɗo tan eɗen jefte eɗen jafno bandiraɓe fof en gona fanniyankoɓe banggue jewte ko wadde yamirore ɓe kalfinam ɓen nde tan kono en jetti en jarni dendagal bandiraɓe jabbuɓe e ndeɗo jangde a wawa noon haalde ɗum to a fuɗɗoraki ɓen ɓe ngannduɗa ko luɓɓe en galleji mumen eɗen ñiɓi heen duɗe ɗe eɗen janngina tawi koye yarlitare sabi Allah e neɗaɗo mum gila e berteteeri mum leɗɗe ɗe ɓe ngaawi ɓe mbaɗi warñeede mum caleje ɗe ɓe toppoyi walla ɓe jogii kaalisaji maɓɓe ɓe ngarɗen heen eɗen jannga tawi ko sabi Allah e neɗaɗo mum ɓen ngoni partenaire uji men adiiɓe ɗon eɗen jarnaɓe en jijjitaɓe kala ko mbawɗen heɓde e nderanɓe enen jejjita ɗen galleji kamɓene yo Allah yoɓɓe moƴƴere kono partenaire gadano e ndeɗo jangde waɗi hen duwaw yaniri andima on ko nafti en ko ceerno radiallahu taala anu en 1950 nden hay so Madina Gounass fuɗɗi mawnude taw heɓani leyɗe ɗe heeɓi ɗe guila e on saaha wiidemo wonde men jogui janggoɓe ɓeɗe jogui ko janggete woni ko puɗɗiɗe yiide ɗo ko ɗum ɗo ko puɗɗari eɗen mbiya yo Allah yoɓɓe moƴƴere kanko en tanɗo en altani en ndiɗo jippude Pulaar addi waɗe men eɗen naftoro ɗum ceerno men oɗo e duuso ngo duusi en hen e subaka fof waɗa hen ngalu makko duwaw makko kirjingol makko e kala saaha yo Allah joni gurdam makko ceerno Jalaluddin Ba Mahmoud mo ganduɗa en mbawa yonnude duwanade mum e jarnude mum e sembinde mum e ɗeɗo golle ɓe ganduɗa ko waɗi hen ko leñol ngol fof ene seedi yo Allah sembina ɓeydanamo yaajede ngam o ɓeydana leñol ngol ko ɓuri ɗo ko noonne kadi kawala Abdoulaye walla Diaye mo ganduɗa ɓooyi wadde Madina Gounass kono tuggi rawale ha hikka ko jiiɗen ko kadi no wayi ɓeydade ni o yaltini hen wallude jangde nde kono kadi o yaltini hen wallude goomu jangde e dennagal jangginoɓe dusde ɗumen hitande fodde temedere walla mbiyen 365 ñalawma wallude ɗumen o janggiri woni fodde hitande wona ko famɗi ko fuɗɗode mawde yo Allah yoɓɓo moƴƴere ɓe noon barke e ballal Alaji Abou Ndiaye eɗen jarnamo kanko ne ganduɗo fayde Pulaar liggori ɗum kanko ɗo dari hen dartinde yo Allah sellil doole jofnirten ko jarnude jangginoɓe fof
eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala gooto kala yo Allah ɓeydan ɗum sembe ɓeydan ɗum humɓinum ɓeydan ɗum gandal ɓeydan ɗum sellal e softeede mbele waawa yettinde mission Allah jaaraama on jaaraama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jarama no feewi wonno ko ceerno Amadou Tidiani Kassé hoorejo goomu jangde Madina Gounass e nden ɗon toɓɓere nde ngannduɗaa ko goomu jangde suɓino ɗum tawi ko toɓɓere neeɗi ko nden woni nde o yerwani en ɗo o jarama no feewi seydi Kassé machallah banndiraaɓe fof ɓestorima ɗum kono kadi ni e ɗum ko pacciranɗa ko jarama fofen ɓe ngannduɗaa keeɗiɗo yettade gila golle ɗe fuɗɗi mo ngannduɗaa ko saada faydo pino ceerno Kassé wiiri ni kadi feddande diine ban nanndo e jonde nde ma en ngar e makko ɗo e yeeso kono joni o waɗi en jokka en dokkitat gueɗe ɗe mo ngannduɗaa ko Aissata Touré Kane gooto e jannginoɓe duɗe fedde goomu jangde Madina Gounass ngam o totta ɓe reftotoɓe ɗeɗo duuɗe nayyi duɗal Moussouɗo Diop duɗal Gaynako duɗal hiɗɗo ceerno Jalaluddin Ba kamɓe duɗal Alhaji Baro noon seydi Kane bisimilla e calmini goto kala inde mum tawne wonde e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo makko Mouhamadou yo Allah juure makko o hisnamo joni paɗen koye reftotoɓe ɓe paɗen koye duɗal Moussouɗo Diop o waɗanta en ko cellal Amnata Sarr bisimilla ma. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe caggal salminde on e juurade on ko yettude goomu jangde Madina Gounass e kuuɓal e nde darde mantinide e nde golle payidinde ɗe ɓe mbaɗata ɗi calminali e jettoro fof en pawi e juuɗe hoorejo goomu jangde hono jinnaɗo men Ahmadou Tidiani Kassé caggal ɗum eɗen kaala hunde e rafi jontinoje holko woni jontinoje jontinoje ko ñaw bonɗo e mawɓe saka e sukaɓe so ñaw ngu safraka law ene heewi ko ngu warata yimɓe holko addata jontinoje ko ɓow ngu addata ngu so ngu ŋatima ngu acca e nder ɓanndu ma kullel ngel yitere wawa yiide ko ɗum waɗi ɗo ɓuri hewde ɓowɗi fof ɓurata hewde jontinoje so neɗɗo arama jontinoje ɗum andirete ko ni hoore musore ɓanndu wuloru ñamde weletama o jangue hen sahaji o tuuta so en jiiɗumi neɗɗo tan ganden ko gondude e jontinoje nawen mo law to suudu safrirdu walla safroɓe ɗum hoolaɓe so en jiiɗi dadde e ngu ñaw eɗen poti fittude nder e boowal galleji men fof ubben gasɗe ɗo ɓowɗi kewi hodde itten diƴƴe tuunude e nder galleji men so en mbaɗi no wirani tan ma en dat e boni jontinoje. Assalamu aleykum on bandiraɓe on calminimoni kala inde mum to en wonde e mbaadi yettode mum goto kala ɗo suuɓe ɓernde mum salminte welto weytoɗo salminama ɗon en jetti geno saginki mbaɗo sago mum e on mo sagoji foof gonen sago mum saginki mbaɗo sago mum e dow tago mum mo sagoji tagore foof gonen sago mum saginki mo saɗaka saɗɗaka ala ko saɗi ɗum so tagore waɗi sago mum ko emuyani saginki geno tagɗo ɗum saginki timmuɗo tagɗo tago tagui aade rokki ɗum hakkille e ɗemgal ko mardi tago tagui tago halfini tago tagui tago e nder tago tagui tago tagani tago tagui tago dangani tago tagoje guure tagoje yamirore saginki tagɗo tago en jetti joom hattan joom wattan mo ar wonde mum ala fuɗɗode wattande aduna ala gasirde en jettimo dendagal jettore en jetti Allah mo ala ko ala ko ala to ala to ala ko ala jomam ko an timmitimi fof ko an jini ala ko waɗi wirnimo te ala famde suudimo en jetti geno dendagal jettore ko noon kadi en calminireɓe fulɓe haynoɓe firmi jeeroɓe ɓiruɗam tufoɓe kaɗam wujjotoɓe keccam morotoɓe firmi surotoɓe doɓɓe ŋeñamaji ɓe korɓe kalis jeewi tun to ende postele suumeji tode posode buuli hoɓoɓe makka sokkoɓe suuna rondiɓe cengla rottoɓe feela wawɓe yidde anduɓe fodde ñagotoɓe iwto tunganteɓe ƴara kumane ndennaji mbaɗane joriyoji bayli kulle e ñañoji tereli curimɓe aynaɓe sirmi e suuna ina uura ɓujji gueɗe en kuuna en calminitamamen pular ngu kala mbeɗa wara moon ɗo jime pular so mbi jime pular mbiɗen ko belɗe beltanoje taw ko cafɗe cafroje coñtinde coñti kaɗe koɗɗe gurtunoje payka e pulareji ko jime jawfotoje ñiŋoje ellaji rendo kaaloje jime cewɗo juwoje barmanɗe jontiroje ɗen garmi waɗande moon joni mi aran moon yimre men pinal gandal ganni galle ganni ko galle men hanki mawɓe ne tinno sukaɓe ne jangga tinde ko taari ko duɗal men hanki rewɓe e worɓe ne kurli mama neede e gandal mama ni haala tinde cifte ne jalna sukaɓe taarike e asko ne jangguina mawɓe tano ani koni ƴero baali o wi ko inde e yangi e beetewi julde ko dogmugol fucci ƴerogol baali pinal fulɓe ne wonno hanki jahdude e cukalon tokosone manne tindi fowru e bojjini banne yeru mamane haala
golle ko feere jogo hakkille sembe doole mati ka puccu hakkille ngirde felmo yawta neede e muñal yowol jikku gacce e ndimaago wonma wutte famdu haala won keɗotoɗo haysara haala ardiniijo aduna ko doño yahata kono waylo hande ko jangde e bindol lomtini tindi debbo e gorko yo ngal jangi yimri Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar e sawtol maɗen mesudem legal sifaw rol gaynako e ballal jigga on jarama Jabbal Pulaar en panen koye dugal yiɓɓe ceerno Jalalul Dine Ba hajjade bisimilla makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Goto kala mi salmini ɗum inde mum tawa ene wonde mbaadi yettode muɗum mi salmini dendagal arɓe nutitade ɗo e goomu o foof min hajjade leegal Karamour duɗal yiɓɓe ceerno Jalaluddin Ba mbiɗa rostano on ɗo e andu diine ma taw koye damal laaɓal coɓe ittude ɗe e ɓamde e tumti e nokkuɗo Allah wiyetenoɗo o fodde tumti ma ɗi to min dirto ɗo ko ɗon to toɓe ɗe goni ɗo tan waɗɗi loode so wona tawa jiiɓorima nden o lootat ko jiiɓorima ko fof hay sinno o namdima lodde hunde nde fof so wonko mimete o anda so aɗum laayi ɗum jarani lodde jarani hay namdani so namdima noon o yewto e ko jaaba ko tawde ko juuɗo jaadima so sikki yande soɓe e dow makko o wiccat ɗon so juulino haade makko ittude soɓe o so siftori e nder julde he nde boni so wona taw o wawata ittoydele walla ittudele heƴata ɗon e waktu o gal so tawi noon ko maw gasni julde nde o siftori omo fillo haade waktu o yaltude tesko kala ɓe wiyaɗo en fille haade waktu o ɓennude ngol fillogol koko yiɗa min hajjade leegal Karamour. panen koye duɗal Alaji Baro Amnata Gaye o lanten ko yiɓre ceerno. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moni kala mbaadi inde mum e mbaadi yettode mum goto kala ko suuɓi e ɓernde mum salminte wettowo wetoɗo salminama ɗin calminali tedduɗi mboɗo waɗana men ɗo yimre ceerno mawɗo Mouhamad Sirajam ya habibam ballo am aduna e lakara fof ko anmin jakori nde yimami fof Allah humtat haaju am ceernam duwi fof Allah jaabo lelata ceernam duwi fara wonti wawi allatini fara wonti ɓiiri zamzam ne jogene yere waliyaɓe Allah nden tiitanama e ñamama sarifaɓe ɓe nangi otoji ne juuroma waliyaɓe Allah nderi koye maayo gandal lamditi ceernam nde ari e horsilowe jeybata ceernam ne jooɗe caali huccite giblata omo ndaara arsi kursi jomam jeyɗo en koye felonelaɗo Allah ceernam yeppuno jappere Cheikh Tidiane ceernam jooɗino mo yimamale mo yinmamale mo dañma dañi on wasata mo añma woni ya woni ha abada o leƴƴeta ka jooɗo bate umore we colloɗaro moni fof ne wurno fundu koyɗe no lewnoɗa jiggolande ceerno fuɗi ñiiɓa e ɓerde am ko toon mahi kuɓe jeetaka wujude maɓɓe ɗe ñande iɗe ɗe mi soynima ceernom ne laysilo pittali woturo ardina pittali fof armuɓe Cheikh Tidiane tine ɓerto ɗe saabu golle moƴƴe koye mannankeje wattete darassalamu ko Allah huɗidani ceerno men mo yiɗma mo añma fof ko joomum rokkuma so Allah huɓɓi foyre joomum jallito fitten jama mberten juma yetti garal Mouhamad Siraji jaɓɓeteɗo ɓerɗe beela ceernon kodi e seeɗa laɓɓiɗɗe ɓerɗe fof joom jamɓe e sabunde soroti tulwata Jalaluddin Mamoudou yam gaari Fass so ɗoro wuuri wanginat kabata yimre mamatel aj balla ne selli aj sawtowol mayram sammudade am eyo jarama no feewi seydi Kane kono kadi jarama ɓen almuɓe ɓe ganduɗa ko teñyimɓe ɗo mbaw ko mumen e yesso ndiɗo keweɗi ɓe jarama seeɗe ɓe ganduɗa ko kañumen tukiɓemen mabɓe kamɓe kala joni o ko aɗiɗeɗen faye dokkirgol ɗin ɗon ɗen jeenaji ɗe goomu jangde rokkata ɓen ɗon almuɓe mumen ɓurɓe mantinade e nde ɗo hitande ɓe mbiɗen ɗin jaɓɓima ɗo ganduɗa ko Sada Baylo Sy mo ganduɗa kañum ardi fedde andu diine ma nde ganduɗa kañumen nawata golle mantinde boowal wuuro ngo konngol makko ɗo foti foof ko addi nde duttoto e tar Touré Kane. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe rendaɓe fofof en min calmini on en calmini goomu jangde e kuuɓal e gardugol musidɗo men Amadou Tidiane Kassé eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala nde Allah juurnata gurdam yettina pandali en calmiɓe bandiraɓe harbiyankoɓe dariɓe yallitiɓe ngam jangguinde riwtude majjere kono ko awde e ngun ɓesgu needi beele jo ngu wona lomtotongu janggo taw ko lomtogol ŋarɗugol ɓurgol wadde fayida eɗen gandi janngingol ko hunde nde ngannduɗa
weemde sattude sabu ko taktade neɗɗo o mbaɗa ɗum e sifa no jiɗɗa o wayi ni taw noon so wayi noon ma wonko ɗum yeñcinani renndo ngo walla leñol ngol eɗen jetta ɓe e wasde ɗanade e himmirde e hirjinde e softude e siftinde e kala sahaa eɗen ñaago Allah yo Allah nurdin gandal ngal ko noon jettirten ɓen sagataɓe rewɓe worɓe yaltuɓe ngam janngoyde sabu so tawi jangde haalama alay sago ɗiɗo ha tato kaale ma jannginowo haale ma janginteɗo haale kono ma janginanteɗo haale kamɓe tato ɓe ndenda nden jangde wawa yaade yeeso wawa ɓamtade wawa rokkude wuure ko noon jettiten ɓen sukaɓe ɓe jiiɗen cente cente hande e ngoɗo te wuuro ene gimmo ene ngara ga holliri ko wonde jangde nde ine wuuri kadi eɓe jogui hen haaju kadi ma ɗum won softede ɓen ɓe garano ɓe sabu min e hooram mbiɗa wawi wiide ko ɗen cente cente ciftinimi hande wonko wonno ɗo so wonano ɗum komi jejjinnoɗo ndeke noon firti ko ɓen sukaɓe dariɓe arde hawrude ɗiɗo ñalawmaji ɓe mbatti ɗum hunde wonde fayida enen eɗen jettaɓe eɗen janaɓe eɗen mbiyano yoɓe jokku golle jangde ko tuggude mbootu ha kasangue no ceerno kase wi ni kala noon ko mbawɗen janggude mbaɗen hen ndeedi beele jangde garɗa enen kam to banggue needi eɗen jogui timtorgal eɗen jogui référence tawde ko eɗen jogui ceerno men Khalifa Amadou Tidiane Ba mo ganduɗa so tawi a laari ɗum tan aɗa yiya hen dendagal windande needi eɗen ñaago Allah yo Allah jurno gurdam makko en jetti dendagal bandiraɓe arɓe e inde fedde am diine ma e inde dendagal janggo e janguinowo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama no feewi wonno ko Sada Baylo Sy gardiɗo fedde andu diine ma kañum nene darine ko mantini bowal wuuro ngo e jangginde eɗen ɓooyani ko mbaɗi ñalawma fayidinde toon to fedde ñebbe joni o en jottima e dokkirgol jeenaji ɗen jeenaji ɗe fedde gomo jangde heblani ɓen capanɗe jeegomo fawɓe ɓe ganduɗa ko suttaɓe e nder ngel ɗon kawgel taw ko jaltinde toɓɓe mantinde gonɗon ɓetogoɓe jippinatno e ɗiɗo dumunnaji e nder ɗiɗo lebbi tolno ɗo e tolno less tawi ko ina ɓuura capanɗe jeegom almudu ina jogori rokkede ɗen jeenaji beltinoje ɓe saabu tinnare kamɓe wakkilare mabɓe kono kadi e darde feere mbe mabɓe